بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تدرابي تولبي إنه نقولنا بفقه، إنه نقولنا بمسائل الكسب، مسألة كولارني حالا فقدو حاجة عند من سالين دي إن جيوتني نكولارني فقتاكو بلا والصنيع نوي إسلام لا رتهادو ماجو جوم دفتر با ودني إن ديديكو القرآن ولوي بحديث النبي عليه الصلاة والسلام ها كولارني قال فقتاكو قال لا والصنيع باو من أودي موب قال ندر صنيع جي دي جولدو دغانتاكو مو هوادو إندن هارا كريجو منو ودينو صناعة المسكرات والمخدرات ودو كولاتي مسكر غويكينوجو yanon bo mukhaddir latte dum guykino jumbana comprimeji ko fodete ko tufete ko nandata be majum do mando holli ha nokkuje godde ha miliyeji dina julbe kam don jogi to dum sani'aji dum laabi faggudu kanjum yerbata be ha be ngaran be mabbita barji ha men ha be mabbita société ji mawdi produisandi produiji man mawi ha juldo kam dum lebo tirta be dum lato dum sani'a e bawdon bo eggi ha non de tatabre nder non e faggudu bawo o yewtani az-zira'a o yewtani as-sina'a o warti ha non de tatabre kanyum man wete at-tijara al-iktisab an tariq at-tijara faggita go jawdi gallawol filu da'a al-islam fi nusus qur'aniyya da'a al-islam fi nusus qur'ani wa fi sunnati rasulih da'wa qawiyya ila at-tijara wito ndaraki ha islam no ilarda tafilu entawan islam ewnake ha nasiji di alquran be ko wari ha nasiji sunna annabi alayhi salatu wassalam islam ewnake ewnandu sembindu masin ha filgu ha tifrugo hunde gallawol filu wal inayati biha yasuklana go filuman wa aghra bir rihlati was safari min ajliha enon islam susdini masin julbe be ngada jahale ngam sabida filuji be dabbita mojjere Allah cenido wasamahu ibtingaa fadlillah enoy non islam indani filgo mando dum dabbitidgo mojjere Allah cenido enden inde man dum inde eftande mana mbodka filgo man dimba go filaman hatta ko dum tefi jahale dimbo yahamando qur'an hokki dum inde ibtingaa fadlillah tefgo mojjere Allah cenido. وقرن الله تعالى ذكر الضاربين في الأرض للتجارة بالمجاهدين في سبيل الله تنلرك يا القرآن تبين الله تنيد أهور في ندري ويوتني هانو كوري ووري الضاربين في الأرض ودو بجهالي هرلستين غم بيلا مندو جمبوتو بين غم سبيدا فيلو إغا نكورين دي ديلا نكورين دي غم سبيدا فيلو الله أفو ودو يوت حالما بمندو وحاوتي دوم بجهانغال ديوال قرانغال مونوغو kanyum man wete jahangal jihad Allah o yewtani jahangal ngal filu o hawti dum be jahangal ngal jihad Allah tanido wa akharuna yadribuna fil ardi yabtanguna min fadlillah wodi wodbe kam be don gada jahale herlesti ngam be tefa mojjere Allah tanido den kambe man wete filobe be don dimmina be eggina den Allah tanido indani jahale man mabbe man e filu man do tefgo mojjere Allah tanido wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah wodbe bo don dimbina man gam kaba herlawol Allah cenido enden be fubbe dum wari ha siya gotel enden dalalatul muqarana yani dalala hurfindirgo hawta hunde wore ha babal gotal woli da hala majum do dum hollan badindirgo hakkunde kuje man bana alquran latti don hawta julde be hokkugo zakka ha babal gotal modi be kujoro be majum darja zakka masalan enon ha do bo hawtugo hakkunde jahale de filu be jahale de jihad hujjorte be majum ha darja jahale de filu wa fil qur'ani yamtannu Allah ta'ala 'ala an-nas bi tahiyatihi lahum subul at-tijara ad-dakhiliyya wal kharijiyya bil muwasalat al-bahriyya allati la tazalu a'zama wasa'il an-naql lit-tijarati al-'alamiyya tin lorake al-qur'an tawen Allah tani do don waja do bibbe adama kanko man on wete cirinan do be labino be pilda kanko man on we'itani be sababuji ballitan dibe noy be tefrirta mojjere mako be lawol filu ad-dakhiliyya wal kharijiyya
filungu ɓe gaɗata ɗum ha nokkuje ɗe ɓe goni ɓe dimbatako, e ɓe filungu ɓe gaɗata ɗum be laawol dimbago egga dilla ha nokkuje dayiɗe fu Allah man on wiyete be'itiɗɗo sababuji man waɗi ɗum waɗoto e nden ɓe jottoro be majum ha boteji mawɗi darananɗi ngendam. Allah o waɗiri ɗum be siryingo almuwasalati l bahariya, laabi conotiral ɗi gal lawol maayo. O waɗi ko wa'ete ɗon filoɓe man ɗo ɓe eggira be majum. Woodi ko wa'ete gal lawol maayo, e bo woodi ko rondoto marchandise ji maɓɓe, bada'i tijariya, ɗum ɓe marata ha ɓe jeeha ɓe piloya man ɗo. Allah siryini ha maaje mawɗe man ɗo ko rondoto ɗum, eggina ɓe kamɓe, eggina bo ko ɓe joggi wiyete uppi maɓɓe ɗi filu man dillira ha nokkuje dayiɗe. Kanjum man wiyete kombeje, e gartuɗum batoje lattiɗe imlaka, batoje lattiɗe mawɗe jamum dondotoɗe bada'i tijariya. Allah man on waɗi sababuji man, e Allah o waji bo ha dow ɓiɓɓe adama ɓe waɗgo sababuji man. Lattago waɗi ha hakkiloji maɓɓe ɓe gaɗa ba'anteji ɗi ha nder maayo, ba'anteji man mala sifa mapago, ba'anteji man jagganoɓe ɓe rondago ɓe, e nden bo rondo uppiji filu maɓɓe sottina ɓe iga nokkuje dilla ha nokkuje dayiɗe gal laabi maayo man ɗo. Allah o waji ɗum, o siftinori ɓiɓɓe adama, o yeytitini hakkiloji maɓɓe ɗo man ɗum moƴƴere mawde nde o waɗi ha dow maɓɓe. Allah taniɗo o wi mumtannan bi taskhiri l bahar, o wajan ha dow ɓiɓɓe adama ɓe o elti maayo man. Maayo man ngon ngo woodi sifa ngo jaɓan ba'anteji man ila dilla ha dow maago. Wa ijra'i sufuni tijariya, e doggingo kombeje lattiɗe ɗe filu man ɗe, kanje man ɗe jaɓan ɗe mbeya ha dow maayo man, alhaali bo ɓaawo ɗe dondake bo dongle lattiɗe ɗuɗɗe tedduɗe, amma fu ɗe lutta ɗe ɗon mbeyi. Allah ceniɗo o wajan dow ɓiɓɓe adama o andinan ɓe kanko man on wiyete gaɗɗo ɗum fu man, kanko man on waɗi siriya man ha maayo, e kanko man on waɗi siriya man bo ha kombeje dimbotoɗe ha dow maaje man. Wa tara l fulka fihi mawakhir, Allah ceniɗo wi gi'a kombeje her maaje man ɗo mawakhir, ɗe ɗo taƴa ndiyam, ɗe taƴoje ndiyam, alhaali bo ɗe ɗon dondi bo dongle lattiɗe ɗuɗɗe tedduɗe, amma ɗe mutata. Be noon man ɗe ceeka ndiyam man, ɗe taƴa ɗum ɗe dilla. Li tabtagu min fadli, Allah o waɗi siriya man ka, o elti kombeje man, o elti maaje man fu man ɗo ngam bote mon onon ɓiɓɓe adama, ngam tefron be majum moƴƴere maako. Kutiniron kombeje man ha sottingo, kutiniron kombeje man ha rimdugo dongle moɗon ɗe filu, be majum tefon moƴƴere maako. Wala allakum tashkurun, e Allah o waɗi ɗum bo ngam getton mo, ngam warta ha hakkiloji moɗon, kanko man wiyete moƴƴowo ha dow moɗon, be haɓɓakna maslahaji moɗon, waɗa laabi deydey jaabotoɗi haajeji moɗon be maslahaji moɗon, e nden ɗum waɗa getton mo. E ɗum man ɗo seedata ha wakkati jotta kombeje man ɗo, kanje man wiyete wasila ɓuranga mawnugo ɗum filoɓe kutinirta ha adgo dongle. Kala bada'i latti ɗum mawɗum cottoto ɗum iga nokkuje dayiɗe dilla ha nokkuje goɗɗe dayiɗe fo, kombeje be maje man ɗum jouwata rôle majum. Ngam majum ha jotta marori ɗo warana en gal Chine, gal toye ɗum tokkorto gal maje, ko wa'ete ɗon wara ha gal Europe, ɗon wara gal nokkuje dayiɗe, to ɗum tokkorto gal laabi maje. Enen ɗo lutti kombeje be maje man ɗo, kanjum man wiyete laabi mawniraji ɗi marchandise ji gardata iga nokkuje dayiɗe, e noon bo marchandise ji ummorto iga ɗo, to woodi ko sooda ha men bo ummo iga ɗo dilla ha nokkuje dayiɗe man ɗo. Maaje be kombeje kanjum man wiyete kuwan ɗum kuugal man mawnirajum hatta ha wakkati jotta. E nden Allah o waji dow ɓiɓɓe adama ɗum man. Wa yakrinu zalika ahyanan bi irsali riyah, yake feere bo Allah janiɗo o hurfindira ɗum masala déplaçago man ɗo ɓe dongle ɗe filu man ɗo, o hawta ɗum be yani yofugo keni, e nden kombeje man kuwata sey to keni ɗon, e nden kanko man on wiyete eltuɗo keni man ngam jaabo ha kombeje man, gerɓa kombeje man taƴamaje man dilla ha nokkuje dayiɗe. Wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiran, nder ayaji Allah ceniɗo dalilaji gotimmako ɓe dalilaji enɗam mako, kanko man wiyete pirlitittowo ɗo her kawnu, o nelda keni man ɗi ceynoji be ndiyam waran ɓawo maji. Wali yudhiqakum min rahmati, e ngam o mettina on enɗam mako, keni man ɗo to ɗi garoyi ɓawo majum, enɗam mako wiyete toɓo sawango hayruji ɗuɗɗi garoya ɓawo keni man. Wali tajriya al fulku bi amri, e ngam kombewal bo dogga be umrore mako,
keni man ɗi kuwoya ha gal wuttudu wondu bo ɓe doggingo kombeje ma pindije ha dow ndiyam wali tabtangu min fadli e ngam tefon moƴƴere maako enen ɗum man Allah o waɗi ɗum fuu man ha ɗum yettinoya on ha tefgo moƴƴere maako wala allakum tashkurun e ha getton bo Allah ceniɗo ha dow siryingo yaakeji moɗon e jaabo bo maslahaji moɗon wa yukarriru alqur'anu zalika taskiran bin nima enen tawen o wi alqur'an man ɗo ɗon lortina ɗum masala kombeje ɓe maaje ɓe kene kanjum man noyi Allah waɗi ɗum jagganto ɓi adama ɗum latto ɗum wallinde mapindire masine ha gal wuttudu tefgo maako hunde gal wuttudu filu maako Allah o ɗon lortina ɗum ha alqur'an ngam o siftinora ɓiɓɓe adama moƴƴere majum wa tanbihan ala al intifai biha e ngam o yeccitina hakkiloji ɓiɓɓe adama man bo ɓe mbotoro ɓe moƴƴere majum e nden bana o yeccitina hakkiloji ɓiɓɓe adama o siftinoran ɓe filu man ɗo hayru mawɗo ɗon ha ton kanko waɗi siryini no filu man waɗire e nden ɓe mbotoro ɓe ko o siryini man hatta inna alqur'an la yaj'alu min ayati llahi dalla ala wujudihi wa qudratihi wa hikmatihi alfulk ha alqur'an ɗon waɗa nder ayaji Allah mawɗe kollanɗe o ɗon e kollanɗe bo bawɗe maako be hikma maako alquran ɗon limta kombeje nder majum kombeje man ɗo ɗe kollanɗo allati tajri fil bahri bima yanfa'u nnas kombeje ɗe ɗabi'a mum doggan nder maaje mawɗe e ɗum dogga bo ɗum ɗon rondi ko nafata ɓiɓɓe adama wiyete dongle maɓɓe ɗe filu to e nden man ɗo man kam fuu alquran yewtani kombeje yewtani maaje e bo yewtani bo maslaha makka ka ɓiɓɓe adama kutinirta kombeje man kanjum man wiyete sottingo ɓe sottingo dongleji maɓɓe dillira ha nokkuje dayiɗe ngam sabida filu Allah o holli kanko wiyete gaɗɗo siriyaji man e nden ɗum holla filu man ɗo hunde yettande nde Allah siryini sababuji muɗum ngam ɓiɓɓe adama ɓe nafitoro be mum non alqur'an non islam lardata ha filu وقد امتن الله تعالى على أهل مكة بما هيأ لهم من أسباب جعلت بلدهم مركزا تجاريا ممتازا في جزيرة العرب enon Allah ceni ɗo o waji dow yimɓe makka ɓe nelal silama man wangi her muɗum marrare arande ewnoraɓe ha silama man marrare arande Allah ceni ɗo o waji dow maɓɓe o siftinori ɓe moƴƴere maako bima hayya lahum min asbab sababuji ɗuɗɗiɗi o siryani ɓe ja'alat baladahum markazan tijariyan gartir ɗum wuro maɓɓe man ɗo ɗum centre commercial wartiri makka man ɗo ɗum babal filu mawnirawal ɗum vilwol filu mawnirawo ha nder vilji arab en tariɗi makka man fuu Allah man o siftinoran arab en ɗum moƴƴere kanko man on hokki ɓe nde makka man wala no sababuji man makka man wala ko remete ha muɗum makka man wala kilima bodga wala ko susɗinta yaasi en ngara ha makka man ha tefa hunde fuu woda amma Allah on siryini sababuji ɓe waɗgo suudu kaaba waɗa hormingo suudu kaaba man bo ha nder ɓerɗe maɓɓe waɗa yidgo nokkure man ha nder ɓerɗe ɓiɓɓe adama e ɗum man fuu ɗum waɗi ummatoje ɗuɗɗe ɗon lortina ha nokkure man e be majum ɗum warti ɗum babal activité mangal masine ha ko larani sanjidirki ki filu e nden Allah o siftinoran ɓe kanko man wiyete gaɗɗo ɗum alam numakkin lahum haraman aminan yujuba ilayhi samaratu kulli shay risqan min ladunna Allah jani ɗo wi makkin ko en man ɓe min keɓñinayi ɓe haramu lattiɗo kolɗiniɗo na makka mo ɓe goni ha muɗum man o min gaɗi ɗum nokku korminteɗo e min gaɗi bo ɗum nokku kolɗiniɗo min gaɗi ɗum ha ɓerɗeji araɓɓe man e yujba ilayhi samaratu kulli shay wongo hoolare man ɓe wongo horma man ɗo waɗi araɓɓe man ɗon lortida ha nokkure majum ɗon gargarna ngam sabida dewe e ɓe majum to ɓe garan man yujba ilayhi samaratu kulli shay e nden wadde ha makka man samaroje ɗume fuu kala wonnoɓe nokkuje dayiɗe fuu jogo joɓariji ɗuɗɗum jogo marchandise ji ko filete ɗuɗɗum gadda ɗum ha makka majum yimɓe makka man mbotoro be majum risqan min ladunna Allah wi minin man ɓen ciryini ɗum gaɗi ɗum bannon ngam min koddiri min diska makkin ko en man iga amin be sababuji majum wa bi hadha tahaqqaqa da'watu ibrahim e nden be man ɓe hokkugo makka man ha nder ɓerɗe hokkugo makka man nokku ha nder ɓerɗe e waɗa makka man bo ɗum nokku amnu mo haɓre waɗata ɗum nokkure lattinde de'unde alhaali bo ko larani jazira arabia man lesɗe guɗɗe man kam fuu araɓe man ɗo cuklori be kaɓe ɗe gatogal ɓe mbarani ɓe mbarto ɓe ni ɓe ɗon nder majum amma makka man kam nastuɗo fuu holɗinake Allah jawmu deftere o wi ɓe man Allah ceniɗo o gonɗiniri do'a annabi ibrahim o tabitiniri do'a annabi ibrahim o do'anake no makka majum
nden o do'anake makka man Allah ceniɗo riskano yimɓe makka man samaroje nden makka man bo wala sababuji ɗabi'inkeji toɓoji maaje ko waddata fungoji wala amma Allah o jabori do'a man ɗo ɓe wadgo samaroje man ummo iga nokkuje dayiɗe ngara gardoya ɓe hijjoɓe annabi ibrahim o wino rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gayri dhi zar ya jawmirawo amin mi jo'ini no yoga zurriya am kañum man wiyete ismail alayhi salatu wassalam ha wadiwol ngol wala awre iga wakkatiyel man bo makka man siriyinaka na ɗum nokkure awre wala toɓoji wala maaje wala ko mari ha awre jaɓoto inda baytikal muharram mi jo'ini ɓe herle suudu ma horminteru wakkati ha o do'o man suudu man wala amma Allah ɗon humpitimo suudu man nokkure mum ɗon kanjum man waɗi o hocci zurriya mako man iga lesdi sham waddi ɗum ha nokkure man ngam zurriya man jaggano suudu majum rabbana li yuqimu ssalah ya jawmirawo amin mi waɗi non man mi waddi zurriya man ngam ɓe ɓooca julde ɓe gona ha nokkure nde kala juuloɓe fu titoto ha muɗum kamɓe kam herɗon man ɓe gonata e ɓe majum ɓe ɓooca julde faj'al afidatan min annasi tahwi ilayhim wat ɓerɗe ɓiɓɓe adama cuuya her maɓɓe cuuni ha maɓɓe e nokkure man nde ɓe goni ha muɗum man nde tak her ɓerɗe ɓiɓɓe adama yidgo nde ɓe yidgo warnugo ha maare warzukum min asamarat e riskuɓe bo ɓendarloje nokkure nde wala siriya ɓendarloje ɓe bukkaɓe bo ha majum an on riskuɓe ɗum be laabi maɗa keroraɗi ga allahum yashkurun ngam kamɓe man ha ɓe gette nden banni annabi ibrahim o do'i e ɓawo majum Allah o ummini suudu man e Allah ceniɗo o waɗi ɓerɗe jongito be suudu man iga islamu wangay bo ɓerɗe araɓe ɗon jongiti be nokkure man ɗon jongiti be suudu man Allah o waɗi amnu o waɗi sécurité timmitinga ha nokkure majum e be majum ɗum waɗi ummatoje ɗuɗɗe iga wakkatiji man ha wakkati jotta ɗon lortina her ton e hayi ummatoje lortinta bo fu activité waɗat nder mawnirajum activité man filu waɗat ɓe en fu gaddan ko jogui tawa woɗɓe bo gaddi ɗum sanjidira e be majum ɗum waɗa hayru be moƴƴere ɗuɗde e nden fu man ɗum hollan darja filu ɓe qima filu noyi Allah ceniɗo o laati o ɗo waɗira sababuji majum e noyi bo o laati o ɗon waja dow ummatoje ɓe siringo sababuji jabotoɗi haajeji maɓɓe kan lawol filu wamtana llahu ala quraish id yassara lahum rihlatayn tijariyatayn fi kulli am e noon Allah ceniɗo o waji kadi bo dow quraishinko en makkinko en man ɗo ni o waji dow maɓɓe o holli ɓe woodi moƴƴere mawde nde o waɗani ɓe o yejitinan hakkiloji maɓɓe ha maare o andini ɓe kanko man on wiyete koynanɗo ɓe cirinanɗo ɓe jahale ɗiɗi ɗe filu be maju dow maje man activité makka man mahi jahangal gongal ma ɗon waɗe ha lesdi yaman ɗum ɗon waɗe wakkati dabbunde enen he lesdi yaman man wakkati man to dabbunde ha lesɗe araɓɓe man ɗo fewan lesdi yaman man gulɗum e nden ɓe dillama toon yaake dabbunde kam e noon bo o waɗi jahangal gongal bo won ha lesdi sham ɗo bo yaake gulɗum e nden to gulɗum ɗon ha lesdi makka man to ɓe dilli lesdi sham ɓe tawan pewol e nden jahale man ɗo ɓe ummotoɗe ngam sabida filu ɓe gaɗan jahale man ɗiɗi ngam sabida filu wuttudu woru ma ɓe jahan her muɗum yaakeji to pewol ɗon ha makka ɓe dillagal lesdi yaman gulɗum wonan ha to e wakkatiji goɗɗi bo to yaake jangol ɗon ha makka bo ɗo man ɗo ɓe dilla yaake gulɗum ɗon ha makka bo ɓe dillagal lesdi sham pewol ɗon ha to amma ko dimbata ɓe jaha man ɗo ɗum jahale ɗe filu e nden Allah o waji dow maɓɓe wadgo non man ɗo wadgo jahale man ɗe ɗiɗi ɗe ɗo tabitani ɓe ɓe ɗo keɓra be maje moƴƴe lattiɗe ɗuɗɗe yasiruna fihima aminina bifadli sadanatihim lilbayt ɓe ɗon jaha jahale man ɗo ɓe holɗiniɓe bo ha ɓe jahata man ɗo ɓe holɗiniɓe Allah o riski ɓe ɗum ngam kamɓe man latti jaggantoɓe suudu maako e nden o teddiniri ɓe ɓe sirinangoɓe sababuji risku ɓe sirinangoɓe sababuji filu falyashkuru hasihi nima bi ibadatillahi wahda nde islam wangi Allah ceniɗo o siftinoranɓe moƴƴere man o ewnotoɓe ɓe gettira moƴƴere man ɗo ɓe rewugo mo kanko feere maako ta ɓe ndewa labbi ngam kanko wiyete moƴƴanɗo dow maɓɓe kanko moƴƴi dow maɓɓe sirini sababuji ɗi fu feere maako e nden ɓe gettiramo ɓe rewugo mo kanko feere maako rabbil bayt kanko on wiyete jawmu suudu man ndu moƴƴe maɓɓe fu ɗon iwagal maaru wa sahibil fadli alayhi وقد هيأ الإسلام للمسلمين فرصة التبادل التجاري فيما بين أقطارهم وشعوبهم على نطاق عالمي واسع في كل عام أجل من أوي إسلام سرينني جول بمن occasion ومنغ مسين ngam ɓe ummano activité nga filu hakkunde gureji maɓɓe fu ɓurnal fu kala wuro fu ɓe représentant en mo ɓe limle ɗuɗɗe ngara ɓe fu ɓe kawta ha nokkure woore ɓe ngaran kam ngam ibada ɓe ngaran kam ngam hajj ngam dewal beetengal hijju
amma herɗon man bo ɗum latto ɗum fursa kadi bo ɗum occasion manga gaɗangaɓe ɓe gaɗa activité ji maɓɓe ɗi dunya man bo ɓe mbotoro be majum. wa dhalika fi lmawsimi sanawiyi l islamiyi l alami ɗum man ɗum ɗon waɗa her mawsim lattiɗo sanawinkejo kala hitande fuu jaltan ɗo kañum man wiyete hijju. julɓe man fuu ɓe moftoy to ha makka, kala lesdi fuu waroyan ha makka. E nden herɗon man ɗo lesdi fuu foti joggo ko latti ko ɓurata margo wadda ha nokkure man, e nden sippa ɗum tawa bo ko ɓurata margo haaji ha babal man sooda ɗum, e be majum activité nga commercial latto waɗi ha nokkure majum. Allah janiɗo o yewtani ɗum man o wi wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahu. o tindini ɓawo annabi ibrahim o waɗi du'a man ɗo, du'a lattago ani ɓerɗe man kucitana suudu kaaba man ɗo. Allah o jabake du'a man ɗo, yatuka rijalan, e nden yimɓe ɓe garante alhaali ɓe yehoɓe be kosɗe, woɓɓe maɓɓe jahan be kosɗe, woɓɓe maɓɓe bo ɓe garan dow geeloɗi yani dubruɗi be jahangal ha pooƴi. yatina min kulli fajjin amiq, ɓe ɗon ngalagal kala laabi dayiɗi, ɓe ummoto iga nokkuje dayiɗe fuu ɓe ngara ha makka man. to ɓe ngari li yashhadu manafi'a lahu, ngam ɓe jalɗira boteji maɓɓe. E nden ɓe ngaroyan makka man ngam woodi boteji maɓɓe mawɗi ɗi ɓe tawata ha makka man. E nden boteji ɗi diina ɗon kañum man wiyete ukkugo dewal mangal lattingal ruknu jowaɓo ha islam. e be majum zunuba hefe goɗɗo warta bana ñande dadirawo ma ko dañamo. e boteji ɗi dunya bo ɗon nder boteji man andidirgo, e noon nder boteji man bo waɗgo activité ji lattiɗi feere feere. wa min hadihi lmanafi wala shakka tijara, o wi wala sekko nder boteji man e aya man nufi ɗo filu man bo nastan ha nder ton. ngam man waqad rawa al-bukhari anna al-muslimin kanu yataharrajuna min at-tijara fi mawsimi al-hajj. imam bukhari o fillake ha sahinde mako her aran man ɗo kam julɓe ɓe ɗon no mata bana ɓillorago ni be waddugo kuje filu maɓɓe yake hijju. to goɗɗo o yani hijju o joggo bo ko o sorata ha ton ɗo, julɓe bana ɗon mata ɗum yahay, ɓe ɗon miijo ta ɗum laato ɗum jillanan ihlas maɓɓe, laaɓgo anniyaji maɓɓe ha dewal, ɗum jahangal ngal ɓe gurtani ngam dewal. e nden to ɓe koci anniyaji goɗɗi wiyete filu ha ton ɗo, ɓerɗe maɓɓe de'itayi, ta ɗum latto ɗum wonnanan ɓe anniya maɓɓe nga dewal ni ɓe matatano. ngam majum alquran jippi dow mas'ala majum, laɓɓinani ɓe noyi mas'ala man woni. Allah janiɗo wi laysa alaykum junahun an tabtangu fadlan min rabbikum, wala dow moɗon aybe wala gacce tefon moƴƴere iga jawmirawo moɗon her jaton hijju man ɗo, tefon moƴƴere duniyawinkere bo. e be majum jawmu sani'ajo ma o waɗa sani'a mako yakke oɗo ɓornidiri be hijju man wala aybe. filowo ma o ɓornotira be filu mako, hoca marchandise iga lesdi mako o yara ha nokkure man. to o tawi her ton man bo ko yahan ha wuro mako o fe'a ɗum o wartida, Allah janiɗo o wi wala aybe ha majum, ɗum tefgo moƴƴere jawmirawo moɗon. وقد امتدح القرآن رواد المساجد المسبحين لله بالغدو والآصال. القرآن مانتي دو ورور نوبة جولور سبحي نوبة الله جنيدو وقت فجري بي وقت أسري وقت جول دي من بنغونا ها جولور الله جنيدو او مانتي بي بي اوي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. اوي كم من بي دم وربي filu suklataɓe, sorugo suklataɓe, woytinaɓe innugo Allah janiɗo be ɓocugo julde be hokkugo zakka. e nden her ɗo Allah janiɗo o mantan dow yeɓre man, kamɓe man ɓe ɗum yeɓre mumini en lattiɓe julɓe, ɓe maran filuji maɓɓe, ɓe maran sani'aji maɓɓe, ɓe maran activité ji maɓɓe, ɗabi a kuuɗe man ɗo fu ɓernde jongititto be maje, ɗe garta kañum man wiyete sungulla mum mawnirawa. amma kamɓe kam nanon fi maɓɓe wayi, ɓe maran ɗum man kam, ɓe maran activité ji maɓɓe, ɓe maran filu maɓɓe, ɓe maran activité ji maɓɓe luttuɗi, amma bo ɗum suklataɓe ɗum acca ɓe siftorgo Allah ceniɗo. mawɗum siftorgo Allah ceniɗo man ɗo julgo. enen to wakkati julgo man waɗoy ɗo ɓe darnan activité ji maɓɓe man ngam ɓe jalɗira nokkure dewal man, ɓe jalɗira nokkure hokkugo julde majum. e ɓe wotoyake dewal goɗgal waɗoy dewal ngal jawdi man bo ɗo man bo ɓe cuklantongal, ɓe gaɗa lisafiji, ɓe gurtina hakke Allah ceniɗo ha jawle maɓɓe. e nden sora sotta man be activité man ɗo kanjum man ɗum suklataɓe. ɗo wiyete nufa e aya man, ngam man o wi fal muminuna fi nazari l qur'an, mumini en ɗum ha larande alqur'an deydey ko wari ha aya ka laysu ahlasa masajid, ɓe gonayi ɗum yimɓe ɗon lismiɓe julurde.
na ko nufite la tulhihim tijaratun wala bayun an zicrillah mana man ɗo ɓe accuɓe filu fuu muɗum ɓe accuɓe sorugo ɓe sotta fuu muɗum ɓe luttan ɓe ɗon lismi julurde jooɗi noon na kanjum aya man yiɗi wiiko innama aya man yiɗi wiiko ɓe ɗo cukli nder activité ji maɓɓe to yaake julgo man waɗi bo activité ji man cuklataɓe kada ɓe wargo juula majum ɓe jaaboto wajibi julurde man to wakkati wajibi julurde waroy kam ɓe darna haajeji maɓɓe ɗi duniya man ɗo ɓe jaabo wajibi mo julurde e her julurde man toon ɓe cuklano innugo allah ceniɗo ngam man o e mumini en man ɗo ɓe gonayi ha larande alquran laysu ahlasa masajid ɓe gonayi ɗum yimɓe ɗon lismotoɓe julurde ɓe ɗon jooɗi ha foroy noon ɓe jahata ɓe ɗaɓɓitoya hunde ɗum kam ñiŋa ɗum allah ceniɗo bolwanɗo aya man ka gadduɗo aya man ka la tulhihim tijaratun ɗo kanko man on wi fa ida qadaytum salah fantashiru fil ard o wi ay ubqu fil masajid o wi ay ibqaw fil masajid lutti ha julurde fantashiru fil ard wabtangu min fadlillah e nden man aya ka man ɗo laɓɓinan aya ka e nden ko wiyete ha nufaye la tulhihim tijaratun wala bayun an zicrillah e nden mana man kamɓe man ɗo filu man gon suklataɓe coggu man bo suklataɓe ɓe acca innugo allah ceniɗo e nden yake coggu man welata yake luumo man welata to hayya ala sala hayya ala al fala wi'amani ɓe darna activité man kadi bo ɓe jaabu hayya ala sala hayya ala al fala e nden sura man ka kanka lattino ɗon no zaman annabijo alayhi salatu wassalam kanka man latti gonga her luumo ngo annabijo on waɗi ha less juulurde muɗum umri julɓe gona ha luumo man ngo lattongo maɓɓe feere maɓɓe ɓe cendira be yahuda en bana ko latti ha sub bani qaynuka to yake julgo waɗi man ɗo la tulhihim tijaratun wala bayun an zicrillah ɓe maɓɓa cuuɗi maɓɓe ɓe jaha ɓe jaabo yo ewnandu allah ceniɗo ɓe dokka wajibi julde umar radiallahu taala an yoga marraje o laari woɗɓe nder julɓe ɗon lutti ha nder julurde ɓawo yimɓe fu cankitake o faami kamɓe man kam ɗum yimɓe ɓe giɗi ɓe perwana rewgo allah ceniɗo ɓe gurto masalaji activité umar yankiri dow maɓɓe wita bonne dina amin umar wurtiniɓe julurde e nden man kam yani e ɗo man kanjum man wiyete gonɗum ha wakkati jotta her luumo ngo annabijo waɗno man keddugo ɓe julurde maako man ɓawo ngo yaaji ngo feecake ummatore ɗunde woni ha maago jotta man bo to hayya ala sala hayya ala fala waɗi luumo man maɓɓa luumo man maɓɓa sippanɓe man jaha jaaboyo ewnandu man ha julurde man nden kadi bo ɓe lorano activité ji maɓɓe e sura man famara bo ɗon ha luumo meɗen alhamdulillah hayru mawɗo ɗon ha luumo meɗen jotta man ha luumo men man bo hayya ala sala hayya ala fala to waɗi ɗuɗɗum nder julɓe maɓɓan ɓe cuuɗi muɗum ɓe jaha ɓe jaaboyo ewnandu man sina ngam julurɗe man ɗon dokka wakkatiji man feere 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 na wakkati ngota maɓɓugo luumo man ɗo wangan ɗuɗɗum masine amma nde noddinali man ɗon gaɗa wakkati feere to goɗɗo heɓay ha ɗo heɓan ha ɗo yebre nde dillan nde warta ɓawo man nde maɓɓa nde dilla kanjum man waɗata bana ko maɓɓete man pamaru e nden ɗum hayru mawɗo en cusɗinan ha dow hayru majum e ɗum ɗabbaknubo goo suura gonka ha aya ka janguɗen jotta ngam man o e julɓe ɗum ɓe gonayi laysu ahlasa masajid ɓe gonayi ɗum yimɓe lismiɓe julurde e noon man bo wala rubana adiyira eɓe gonayi bo bana sifa nasranin ko en ha zamanuji ɓoyma goɗɗo o warta o rahib ñiɓa suudu noon ha cakka ladde o wona ha nder ton o wiccito o warta o dewowo allah ha foroy julɓe ɓe rubaniyata fil islam ha islam wala rubaniya wala mi wiccito ha nokkure ha lowol ha kaza mi warta mi dewowo allah tan mi wurto kala yakeji ngendan fo nabi jowi ɗum lattaki ɗum jaɓa ɗum ha islam wa misatuhum ko sendidiriɓe ɓe woɗɓe feere anna amalahum duniyawiya la tushgiluhum an wajibatihim diniya kuuɗe maɓɓe duniyaje man ɗe ɓe huwoɓe ɗe kam ɓe kuwan kuuɗe duniyaje man amma bo ɗe cuklataɓe ɗe accina ɓe wajibiji maɓɓe wajibiji maɓɓe ɗi dina bana ko latti sani nafiki en yani sani nafiki en wajibiji maɓɓe ɗi yakeji maɓɓe ɗi duniya man ɗo ɗon cukla ɓe accina ɓe wajibiji maɓɓe ɗi dina ngam majum sayaqulu laka almukhallafuna min al arab shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yani to ɓe teframa wurtago jihad ɓe jata to annabijo wartoy ngara ɓe geldito ha mum geldol maɓɓe shagalatna amwaluna wa ahluna jawle amin ɓe yimɓeji amin cukli min e nden ɓe tefra annabijo yaafuɓe e nden ɓe mbawata ɓe acca jawle maɓɓe ɓe acca cukleji maɓɓe ngam ha ɓe jaabo wajibi jihad hada badu ma jaa fi lqur'ani fi tijara o wi ko janguɗen ɗo ɗum yoga ko wari ha alqur'an yewtanan ngal wuttudu filu majum kefere alqur'an yewtan ɓe wajugo dow ɓiɓɓe adama siriyingo sababuji ɗi filu majum e noon ya kefere bo alqur'an yewtan dow heeroraɓe kamɓe wiyete makkinko en
be siriyingo nokku mo ɓe ngoni man ɗo ɗum nokku jaɓanɗo filu e ɗum dasana ɓe hayruji lattiɗi ɗuɗɗi. amma fi sunna faqad hasa nabiyul islam ala tijara. amma to en lorake ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam tawen annabojo islam annabijo muhammad alayhi salatu wassalam o solni julɓe dow faggudu wetendu filu man. wa uniya bi amriha, annabijo o suklorake be masala filu man, o numɗo filu man ɗo noyi julɓe kurata ɗum, noyi pratikata ɗum ha madina. wa irsa'i qawaidiha, e bo e tabitingo qa'idaji filu man, principe ji mawɗi darananɗi filu man, annabijo man o huwi deydey ko ɗisata ɗi tabitina ɗi. bi gawli, yake feere be wulinde maako, yake feere be kuugal maako, yake feere be taqrir maako, o yiya ɗum ɗon waɗe amma o wolwata, e nden laara ɗum hollayo o yerdake ɗum ɗum boɗɗum, ɗum wonayi ɗum kalluɗum. fa fi aqwalihi lhakima, o wi nder konnguɗi maako lattiɗi marɗi hikma, nasma'u hasihi l ahadis, tawen hadisji ɗi annabijo alayhi salatu wassalam nder hadisji garɗi ha maako o wi attajiru l amin assaduq ma ashuhada yawma alqiyama. annabijo o wi pilowo to o mari sifaji ɗi ɗiɗi, aranol kam o latto al amin, o latto o jawmu amanajo, o pilowo o jawmu amanajo, jawmu amanajo ha filu man gunni. ani jordan go heɓgo man ɗo waɗatamo o suuɗa aybe, jordan go heɓgo man ɗo waɗatamo o zambo, jordan go heɓgo man ɗo waɗata o waɗa gissu, o woodi amana. client en mako ngaran cooda ko cotta ha mako man ɗo ɗon de'iti ɗum boɗɗum, e ɗon de'iti bo o sori ɓe prix ji boɗɗi, ñamego wonata ha ton, kanko wiyete amin. e noon asaduk e gonɗowo bo kala ko o yewtanta maral mako man ko o filata man ɗo, to o wi ɗum original jum ma ɗum original jum, e nden to o wi ɗum deuxiéme jum ma ɗum deuxiéme jum, e nden ɗum o yewtanta man ɗo, to o wi ni o soodi ɗum ma non o soodi ɗum, ha ko o wolwata dow ko larani urulla mako mo filu man ɗo o gonɗuɗo ha muɗum. abijo wi pilowo kawtuɗo ɗiɗi man ɗi, o mari amana ha filu mako, o mari bo gonɗugo ha filu mako, ma shuhada yawma alqiyama, kanko man o hawtete be saydiɓe ha konuji ñalade darga. nden kanko man darande mako ha filu man ɗo, kayre man nde sabida mare o hawtete be saydiɓe, yani haɓɓe ngam dina allah ceniɗo daro ɓe mbara ha ton, kamɓe man kamɓe wiyete ɓuranɓe mawnugo ummatore, pilowo lattiɗo marɗo amana be gongaku man ɗo o hawtete be maɓɓe ñalade dargal. rawahu ibnu maja wal hakim wa sahaha. e noon hadisol gongol o wiyata attajiru saduk al amin ma annabiyin wasiddiqin washuhada. annabijo kadi bo sifaji man ɗin o lorni, o wi pilowo lattiɗo saduk gonɗuɗo ha ko wiyata dow filu muɗum, kolaɗo bo ha kuudal mako be yimɓe dow filu mako, kanko man ma annabiyin, o hawtate be annabo en allah ceniɗo, o hawtate bo be siddiqin, kamɓe man ɓen wiyete lattiɓe risketeɓe jaɓa ko annabo en gaddi jabki arani, e noon bo o hawtate be saydiɓe ñalade dargal. nden ɗuman annabijo alayhi salatu wassalam o wiyan ɗum ngam kuje ɗiɗi fuu, o wiyan ɗum ngam o solna ha filu man ngun, activité filu man, julɗo to nani ɗum o latto o wonan ha maydan man, e o wiyan ɗum kadi bo ngam julɗo man mara sifaji ɗiɗi to o nasto e filu man, o mara sifa mbiyetenga amana, o mara bo sifa mbiyetenga gonɗugo ha be sifa mako o pilowo julɗo man. ɓe lattago sahabo en paami ɗum, jottini ɗum ha ummatoje jaɓɗe islam ha juuɗe maɓɓe, filoɓe julɓe man ɗo sifaji man ɗi ɗiɗi ɗo ngaɗi ha maɓɓe, ɓe nastini ummatoje ɗuɗɗe ha islam, ha ummatoje ɗuɗɗe to ɓe ɗon limtana tariha nastugo islam ha gure man, bana ha indonésie, bana ha malaisie, hatta ha afrique ɗo ɓe hoore mum, hatta ha afrique de l'ouest fuu to ɓe ƴami noy islam nastiri ɗo, nasti gallawol filoɓe julɓe. e ɗum mejum fottani ummatoje ɗe ɓe tawi na julɓe ha ton man, ɗume ɓe daari ha filoɓe julɓe man ɗo, ɓe tawi ha filoɓe julɓe man amana ɓe gonɗugo ha filu maɓɓe, e ɓawo man ɓe tefi to ɓe keeɓi sifaji man, ɓe tawi ha islam ɓe keeɓi sifaji man, e nden islam man warti gidni ɗum ha maɓɓe, e be majum ɓe cilmi. hatta écrivain en mission en windanɓe no islam nastiri ha afrique de l'ouest, ɓe ɗon nasta dow man, ɓe ɗon nasta islam nastiri afrique de l'ouest ɗo na ɓe haɓre na ɓe kaɓe, innama islam nastiri ɓe gikkuji julɓe rondiɓe silama man gaddi ha nokkuje man, ɓurnal bo fu ɗum filoɓe. wala najabu iza jala nabiyu tajira saduqa bi manzilati almujahid. o wita gaɗen makayefi to en tawi haɗo annabijo o waɗi pilowo
gonɗuɗo kolaɗo man ɗo o hawtimo be gaɗowo jihad ha darja be caydiɗo ha darja ɗo ta ɗum hokka on kayefi. o wi faqad asbatat lana tajarubul haya, o wi ngam yi'a yita ha ngendam ɗo andini en anna al jihada laysa fi maydani al qitali wahda. jihad ɗum na sey ha habre tan jihad wonata, jihad mo naneten ɗo na sey ha habre be balmi wonata, bal fi maydani al iqtisad aidan. o wi jihad man ɗo foti wona ha nokkure wonde bo kañum man wiyete daldal économie, ha daldal tefgo hunde darna économie ɗo ton man bo jihad wona. e nden jihad to woni ha gallawol habre ma ɓuranɓe yargo bone her ton man ɗo to ɓe maynaɓe ɓe mbiye ɓe shuhada. e nden jihad man to woni gal majalul iqtisad bo ɓuranɓe yargo bone ɓe lismitago kiitaji ɗi sharia man ɗo, kamɓe man bo ɓe mbiye ɓe shuhada. wa innama wuhida tujjaru bi hadihi al manzila rafia inda allah. o wi filoɓe man ɗo ɓe inanama darja towkaka ha allah ceniɗo, kanjum man wiyete hawtego ɓe saydiɓe ɓe annabo en ɓe siddiqin en, ɓe inanama darja man ka. e wa hadihi al masuba al jazila fi l akhira, e baraji mawɗo o ha al akhira ɓe inanama ɗum ngam ɗume? qala li anna tijarata fi l galib tugri bitama. o wi ngam filu kam ɗabi'a muɗum ɓurnal kam fu ɗo kañum man ɗo yerɓan jawmijum ha pilowo man ɗo ha suuno, wartiran mo o goɗɗo suunojo giɗɗo heɓgo masine. waktisabi rib min ayi tariq, o yiɗan o heɓa riba gal lawol no o tokkori fuu, kanjum man wiyete ko o ewata, keɓan o ewata. e nden lattago mako ha o hormina laabi goɗɗi, o latta o woodi amana, o latta o woodi gongaku. ɓurnal fuu ha hakkilo filoɓe kam ɗum furenan heɓgo majum, ɗum ustan keɓal. ni wiyete maturu maɓɓe, ko wiyete qaida hakkiloji filoɓe kam ɓe mbiya almalu yalidul mal, jawdi ɗum dañata jawdi, wa ribhu yugri bi ribhin aksar, riba bo kañum man irtan suno riba ɓuranga mawnugo. ni filoɓe kam jogori filu. o wi faman waqafa inda hududi sidqi wal amana, o wi nder cakantere man ɗo to pilowo o wawi darnugo hoore mako, o moɗa suno mako, o lismito be ko dina wi, e nden o daro deydey haddi gongaku, o lismito haddi amana, o lismito, fa huwa mujahidun intasara fi marakati l hawa. o wiyete o gaɗɗo o waɗi jihad, darande mako ha miliyewa man ɗo wiyete o waɗi jihad, e o wawi bo heɓgo ballal mangal ha habre nde o nasti. habre ha filu man ɗo kayre wiyete habre giɗaɗe, habre giɗaɗe o nasti, habre ɓe ko ɓernde mako yiɗi o nasti, e bo o wawi heɓgo ballal ha dow habre man, ngam man o henoto inde o mujahid. wa hukka lahu manzilatul mujahidin, o wi be majum handanimo darja honoɓe man waɗɓe jihadi nga habre man ɗo, kanko bo o henake. woodi habre nde o waɗi mawde be giɗaɗe mako, woodi habre nde o waɗi mawde be cheytan, woodi habre nde mawde o waɗi be suunoji mako, e ha kaɓe man bo fuu o lattake o wallama, o daɗi e be majum ɗo o henoto o wi'e o gaɗowo jihad, e o henoto bo o wi'e to o mayri dow man ɗo o shahid. kama anna min shani tijara an tughriqa ahlaha fi dawama min al arqam wa hisabi ra'si al mali wal arbah. o wi noon ɗabi'a filu kañum man nder ɗabi'aji muɗum ɗo ɗum suklan filoɓe man ɗo masala arqam, ni keɓmi, to mi waɗi ni mi heɓan ni, to mi waɗi ni mi heɓan ni. hani arqam ceede man, numéro ji ceede man ɗon ɓesdo, kanjum wiyete sungulla maɓɓe, kanjum suhlata ko'e maɓɓe. ribaji mawɗi mawɗi kanjum suhlata ko'e maɓɓe. hatta innana najidu fi adi rasuli kafila tahduru bi tijara. o wi tawen ha zaman annabijo man sallallahu alaihi wasallama settewal warta be filu. wakkati man annabijo ɗon ha dow mimbar mum ɗo hutba ɗum yande jum'are. fama in sami al qawmu biha, o wi yimɓe filoɓe man ɗon no ɗon ɓe nanayi kubar settewal man wartoy. settewal man ɗum filu tawaɓe ha julurde man ɗo, woɗɓe ɗum kuje mum garti, woɗɓe giɗi ha jawa pe'a ta filoɓe, woɗɓe arta ɗum hoccugo kuje boɗɗe. e wakkati man bo ɗum wakkati jum'are, ɓe ɗo cukli nana annabijo man ɗon hutba. nde noon man waɗoyni masala calcule riba, masala keɓe mawɗe, masala kaza man ɗo warti kanjum man tappata ha ko'e maɓɓe, ngam man ɓe mbawayi luttiɗiɗgo be annabijo alayhi salatu wassalam ha timmina hutba. ɗum waɗi hatta shungilu anhu wansarafu ilayha, hakkiloji maɓɓe fu cukli gurti annabijo alayhi salatu wassalam ɗo cuklani ɓe haraka settewal. e raggare man ɓe gayliti ɓe gurti julurde sam, ɓe dillani settewal majum ngam ha ɓe keɓa ɓe pe'a, ha ɓe keɓa ɓe koca ko wartani ɓe gal kuje filu. ɗuma ɗum ɗon holla jarribore filu majum, e noyi ɗum jomrata hakkilo, yidgo heɓgo man ɗo noyi foɗirta hakkilo. allah ceniɗo o jippini aya o felan waɗɓe ban noon man. wa isara aw tijaratan aw lahwan in faddu ilayha, to kamɓe man ɓe gi filu malla ɓe gi fijo,
amma ɓe cankitake ɓe dilli ha majum. Wa tarakuka qa'iman, ɓe acci ma ɗo dari hutba. E nden mas'ala filu waɗi ɓe campitake, malla mas'ala ngoytugol nga fijo noon waɗi ɓe campitake ɓe acci ma ɗo dari hutba. Qul ma indallah, wiɓe ko woni her Allah ceniɗo wiyete baraji be ribaji ɗi jeyaɓe ma ko keɓata ha nokkuje rewgo mo, khayrun min allahwi wa min attijara. Ha muminijo kam ɗum ɓuran fijo, ɗum ɓuran bo filu. E ɓi adama kakkilɗo bo o suklano be ɓurɗum o acca ɓura ɗum. Wallahu khayru rasikin, Allah kañum man wiyete ɓurdanɗo riskoɓe. E nden ɗo man o waddi qissa man ngam ha ka famtina en lattago filu suklan hakkilo ɗo na jotta ɗum fuɗɗi. Iga zaman nulaɗo man bo ɗum ɗon, innama tarbiya diniya, éducation nga dina man ngan wartiri julɓe man ɓawo man ɗo filu man ɓe darni ɗum dede fodde mum ha qima. Warti ɓe darnan ɓe ko'e maɓɓe filu maɓɓe man, ɓe maɓɓa cuuɗi maɓɓe, ɓe dilla julurde ɓe jaaboyo. Ɗum man éducation hokki ɓe famgo islam man hokki ɓe ɗum. Amma yake ɓe hesɓeno man kam gaɗɗum ha marrare wonde kam wakkati hutba man mal bo ɓe acci annabijo feere mum ɓe doggani ɓe paywani filu maɓɓe. E nden ɗum ɗon halla filu man woodi jarribore mawnde. E nden to annabijo wi goɗɗo o wawi lismitago gongaku be amana, Allah hawtan mo ɓe saytiɓe ɗo hidde ko o lismi to gonga be amana man ɗo woodi jihadi mawɗo o waɗata, na ɗum hunde hoyde. O wi ngam man to goɗɗo o wawi her yakeji filu man bana no nga'i man nini, o lutti kanko man kam qawiyal yaqin mako be Allah ceniɗo ɗo sembiɗi. Amiral qalbi bi khashyatillah, ɓernde mako ɗon mahori be hulgo Allah ceniɗo. Radbal lisani bi dhikrillah, ɗemgal mako ɗo hecciɗiri be innugo Allah ceniɗo. Kana jadiran an yakuna ma allazina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wasiddiqina washuhada. Kanko man fakat o henoto Allah hawta mo be ɓe Allah man moƴƴi dow muɗum ɓe te annabo en, ɓe siddiqin en, ɓe saydi ɓe. O wi wa yakfina min fiili alayhi salatu wasalam fi sha'ni tijara. O wi he'an en nder ko hollata kuugal annabijo alayhi salatu wasalam gal lawol filu, ko hol sappinta en filu man ɗo qima majum woodi no foti ha annabijo cuklaniɗo ɗum, ciryinanɗo julɓe no ɓe pilirta. O wi he'an en ha masala man ɗo bana annabijo alayhi salatu wasalam o suklani julɓe man gal wuttudu dina man, gal wuttudu rewgo man wakkati o wari madina. Kanjum man wiyete o ñiɓi julurde mako ha madina man dow kulol Allah ceniɗo ɓe yerdu e muɗum. Julurde man nde ngam nde laato ɗum nokku mo julɓe man fuu moftoto kawta dow rewgo Allah ceniɗo, ɗum man annabijo o waɗi ɗum. E ɗum latto bo bana ɗum université wa manga nga julɓe man moftoto ha muɗum andino dina majum. E ngam julurde man nde warta bo ba ɗum markas, ɗum centre lattinga manga nga julɓe majum formete ha muɗum noy ɓe gaɗirta dawa, no ɓe cankitirta nelal silama majum. Ɗum man kam annabijo o waɗi ɗum, o ñiɓi julurde e o waɗi kuuɗe ɗe bo fuu ha nder julurde. Amma her wakkati man ɗon annabijo o suklori kadi bo ngal wutudu économie ummatore bo. Bana o ñiɓi julurde man ɗo kanko man on kadi bo o waɗi luumo man bo ngo latano julɓe feere muɗum. Ha madina man ummatoje ɗiɗi ɗon toon, ummatore julɓe ɗon, ummatore yahuda en bo ɗon. Yahuda en godi luuɓe muɗum. Enen nde annabijo o wartoye madina man ɗo o tawi yahuda en man godi luuɓe muɗum, yaago julɓe man ha luuɓeji man feere ɗon waɗa fitina bana ko waɗi ha suugu bani gaynuka. Annabijo alayhi salatu wasalam o didani julɓe majum luumo ha les julurde man ɗon. Amma luumo man ngo wona ngo julɓe man, la sultana lil yahudi alayha, warta yahuda en wala ko hawtata ɗum be luumo man. Kama kana suugu bani gaynuka min kam, bana luumo banu gaynuka lattino ha ko sali ɗum julɓe ɗon jaha toon, yahuda en ɗon jaha toon, amma yahuda en dewranta luumo majum. E ɓe man annabijo waɗani julɓe bo luumo ngo kamɓe ɓen ɓe dewranta ɗum, na yahuda en ngala natargel ha maago. Wakad rattaba annabiyu alayhi salatu wasalam bi nafsihi awda'aha, annabijo on be hoore mako kanko man on rattabni yakeji luumo majum, kanko man on diidi, kanko man on sappini ɓe gona ɗo noy luumo man aynirte, noy masalaji dina aynirte ha nder luumo man fu kanko man on organise ɗum. Wa dhalla yar'aha bi ta'alimihi wa tawjihatihi, o laati kanko man on oɗo suklani luumo man, oɗo hakkilanango, oɗo ayna be huujitingo filoɓe man, be andin ko ɓe mbukete andugo ha jerugo luumo. Warti ha luumo man ngo fana gish huwata, na bana luuɓe yahuda en, wala tatfif, wala nakkisitgo e terle kiloji aynaɗi, wala ihtikar, e bo wala sigago hunde nde yimɓe marata ɗum haaje ngam ha rena nde saɗa sora, wala tanajus, e bo wala sargugo client be lawol nder laabi ngam o sooda be prix walattinga manga. Ɗum man fu ɗum ɗon ayne, e bo ɗon wolwe dow majum ha julɓe man ɓe mawninire, kanjum man ɗo ɗum dagata ko ɗum wona ha luuɓe maɓɓe. Ila gayri zalika mimma sanaskuru, e tana ɗum majum
en tammi yewtan ko ɗum ha ko warata. o wi to en lorake ha siraji sahaba en annabijo alayhi salatu wasalam tawen nder maɓɓe woodi lattiɓe filoɓe lattiɓe mawɓe ha gallaɓe filu. tawen bo woodi nder maɓɓe sunna lattiɓe jawmu sani'a en, woodi zurra lattiɓe suhlaniɓe gal wuttudu ndemri jawmu gese en, wa sa'ir ahli lhirafi wal amal. tawen nder maɓɓe jawmu en sani'aji be kuuɗe feere feere. fa hada rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam bayna adhurihim, o yiɗo annabijo man on ɗon caka maɓɓe man ɗo ni ayaji allah ceniɗo ɗon jippo dow maako, e nden man bo oɗon lornanaɓe kalimaji asama wahyu garanan ngam o igga asama man to nga waroy o yettinanga ha maɓɓe. jibrilu waranan mo fajiri, waranan mo asiri wadda wahyu man, e nden kamɓe man ɓe sahabu en man ɓe fuu ɓe ɗon mata ɓe ɗo kewi yiide annabijo alayhi salatu wassalam, ɓe ɗon mata bo laaɓango dina ka, laaɓgo anniyaji ha huudugo be dina man ɓe jaaboto kala ko ka tefata fuu. kala goto nder maɓɓe fuu oɗon yelo oɗon yiɗata o seeda be annabijo alayhi salatu wassalam, ko maƴƴa maƴƴita ni yaake man goni ni climawa man woni. amma be noon man fuu tawen sahabu en annabijo alayhi salatu wassalam moye fuu kuugal mum duñawal man ɗon. wakkati magal to waɗi bo acca annabijo man be hayruji be aɗi ɗi fuu o dilla o suklano kuugal maako duñawal man. kadi bo ha to o heeɓi ko suhlitittamo o loroyo her annabijo alayhi salatu wassalam ngam o hooca bote maako duñawa. tawen goɗɗo nder maɓɓe ma waɗa jahangal dilla ngam filu muɗum, goɗɗo nder maɓɓe ma loro ha gese mum ɗe dibinoje be awe muɗum suklano ɗum. wa dhaka yas'a fi hirfatihi wa san'ati, goɗɗo nder maɓɓe ma dilla ha atelier muɗum gasaniya, goɗɗo tawa gudijo, goɗɗo tawa yani gaɗowo balmi ko nandata be majum. wa man fatahu min talimi rasuli shay, laato nder maɓɓe to woodi goɗɗo on woodi ko daɗi mo her ko annabijo andini o tawakano, o tawa to woodi tawaɓe lornana mo ko saali her ko annabijo alayhi salatu wassalam wolwani gal haala dina. eɓe umrama kala tawaɗo fuu o andina mo wala ɗon no to wari, ko o nani man ɗo o yettina ɗum ha mo wala ɗon. ansarin ko en ma ɓurnal fuu kamɓe man ɓe jawmu en gese, ɓe jawmu en aawe. muhajirin ko en bo ɓurnal fuu ɓe yimɓe luumo be filuji. abdourahman ibnu auf o muhajirin kejo, tawen derɗi ko mo gal allah ceniɗo annabijo derɗidiri be mako ɓe Sa'd ibn Rabi ansarin kejo, on man tefrinomo ɓe cenda jawdi muɗum. Sa'd ibn Rabi man jawmu jawdijo, senda be mako jawdi mum, senda be mako calaji mum ɗiɗi hokka mo woore, e nden bo o suɓa kanko on goto nder rewɓe mum ɗiɗo ngam Sa'd man sera mo o te'a on majum. ni Sa'd man waɗi, amma isar nga o waɗi kanko Sa'd nga o waɗi isar suɓitana mako dow hoore mako. isar man nga abdourahman ibnu auf jaɓɓoronga kañum bo be nangtare, kanko kam oɗon mari gikku sahago catuɗum. abdourahman ibnu auf bo jaɓɓori ɗum be gikku nangtare lattinde salitinde. o wiya Sa'd ibnu abi waqqas, Sa'd wimo kanko Sa'd yani abdourahman wiyata Sa'd man, barakallahu laka fi malika wa ahlik, allah waɗane barka ha jawdi ma, allah waɗane barka ha koreji maɗa. la hajata li fi zalik, kala ko peƴƴinɗa dow am ɗo kam fuu mi bukaka ha majum, mi wala haaje majum. hal min suqin fihi tijara, Sa'd man wiyatamo yani abdourahman man wiyatamo on ngoodi luumo goɗɗon foti nasta luumo man waɗa filu na. o kam da ko feƴƴini dow maako o wi ɗum useko ma, allah waɗane barka, amma woodi luumo goɗɗo foti nasta filana. Sa'd wimo na'am, suuqu bani kaynuka, luumo banu kaynuka ɗon kati man ɓe garti madina kesum. luumo ngo annabijo waɗi ɓaawo ɗo waɗayno ngo, o wimo suuqu bani kaynuka ɗon. fa gada ilayhi abdourahman bi akati jub, abdourahman o dawi o dilli luumo man o heɓi jubru, kañum man wiyete yani bana leeɓol, bana malla kosam jornaɗam be leeɓol. wa ba a washtara, o wartiri ɗum kanjum man wiyete kuje filu mako, o yaha o sora ɗum o fe'a goɗɗum. summa taba'a alnguduwa ila suq, warti tum o dawanan luumo man ngam filu mako man, hatta sara min akbari asriya'i lmuslimin. ɓawo wakkati seeɗa o warti nder ɓuranɓe jeynitaɓe julɓe, yani nder mawniraɓe jeynitiɓe julɓe o warti. wa mata an sarwa dahma, wakkati o maayi o acci jawdi lattindi ɗuɗdi masin. e noon aboubacar siddiq ko wiyete anda ɗum ha tariha mako, rattake o pilowo o dimbanto filu man bo ha ñalade nde julɓe cappimo, kanko wiyete amirul muminin, kanko lutata annabijo alayhi salatu wasalam. hatta ñande man bo o sappama o lamɗo julɓe, ñande man bo o rufino o dillan ndumo ngam o yaha o waɗa filu mako. julɓe man ɓen mbimo kayi ya khalifata rasulillah, jotta kam ɗum waɗatako, sungullaji ardungal man ɗo nawlirtake, jotta kam waɗani ha baytul mal deydey ko larani hajeji ma laruraji.
enon umar o wiyata ɓe hoore maako alhani assafqu bil aswaq an samii hadisi nabi sa sallam o wiyata harakare luumo hellan ko luumo sukliyam ha mi heɓayi nanmi ɗuɗɗum nder hadisji annabijo alayhi salatu wassalam her joole annabijo alayhi salatu wassalam ɗuɗɗe fuu o tawaka o yo ɗo suklori ɓe filu wa hada usman enon usman e tawen ɗuɗɓe nder sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam nden man kam fuu woli nde waddande man nde ɗo kam fuu ani nde finditinan ha hakkilo julɗo masala faggitago yo julɗo man nder ɗabi'aji mako o laato o tefowo hunde o laato o paggitittoɗo e o laato bo ɓawo allah ceniɗo kam o yiɗanan hoore mako o faggo be hoore mako e nden o haqqakna haajeji mako laruraji be hoore mako o ewata wayne o yeccitanta ko wayne o wartata dongal ha dow wayne e nden nder laabi lattiɗi boɗɗi ha lawol faggago man bo filu laabi man fuu dina wolwani ɗi dina wolwani ko larani ndemri dina wolwani ko larani sani'aji dina wolwani ko larani filu hatta dina wolwani ko larani huugo ha dawla enen ɗum man fuu ɗum laabi lattiɗi halalji ɗi julɗo o nastan ɗum e o lismi to kiitaji dina gonɗi ha toon e be majum o gasna haajeji mako ɗi duña e ɓe lismitago kiitaji duña bo be majum latto o rewi allah ceniɗo ɓe sani'a mako ɓe filu mako ɓe fonctionnaire ku mako enen ɗo man wiyete ko jawmu deftere o yiɗi o finditina ha hakkiloji meɗen wallahu taala alam wa sallllahu wa sallama wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain bismillah rahman rahim rabbil alamin arrahman arrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad innaka hamidum majid rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin sallallahu alaihi wa sallam